Bismillahi rahmani rahim. Bandiraɓe on calminam, on juram, on beltanam. Caggal yettude Allah e julde annabi sallallahu alayhi wa sallam, eɗen mbi wandi ɗeɗo deftere nde jiɗɗen jangude kañum woni deftere Mukhtasar al-Akhdari yowtinde banggue dewal Allah tugunide ɗum e lawol Malik. Sen pandi fanda ɗo ko wonde ndeɗo deftere yowti koye banggue juul e ko idi juul kañum woni laabal noon ma woni ko salligi holko fewnata ɗum holko waɗata so salligi firtade kalen kadi ko yewte banggue lotgal e holko lotante ko wayni janabe en fi lewru en e ko nande muɗum e dewal Allah kadi ko yewte banggue juul e holno juulirte fadilaji muɗum e sunnaji muɗum so tawi woodi ko manki ɗeɗo gueɗe holno moƴƴinirte waktuji juul e ko nande muɗum. Mi firti ko deftere himmudu no feewi kadi juulɗo ne foti andude hono ɗeɗo ñawoje nde tawno koye muɗum gueɗe mum kewɗe kadi mbawat fewde. Ceerno wi bismillahi rrahmani rrahim. Bismillahi inde Allah arrahmani joom yurmede yajde arrahimi joom yurmede heeride wa sallallahu yurmede Allah yo won ala sayyidina e kilif meɗen ko how meɗen Muhammadin Muhammad wa alihi e koreji makko wa sahbihi e wondiɓe makko wa sallama o hisna. Bismillahi rrahmani rrahim ko hunde nde kewɗen hutorade no fewi sen puɗɗo e kala gollal nde tawno ko ɗum woni diine men ko ɗum yamre nde tawno nela sallallahu alayhi wa sallam wi kullu amrin zi balin la yubda'u fihi bi bismillahi rrahmani rrahim fa huwa abtar. Kala gollal moƴƴal woni ko joni walla ko jogori aroyde ngal fuɗɗorake hen won neɗɗo wiyani hen bismillahi rrahmani rrahim walla wiyan bismillah tan ɗum ɗo ko ɗum gollal taƴigal won ngal ala barke walla ngal barke muɗum jograni hewde hey ko ɗum waɗi en jamra wi bismillahi rrahmani rrahim waɗi ceerno fuɗɗorade ɗo bismillahi rrahmani rrahim. Sen mbi noon bismillahi firti tan ko kañum woni mbeɗen wallikino Allah mbeɗen fuɗɗoro e inde Allah fuɗɗorade min keɗum wiide boom haaliyankoɓe meɗen e nder radio ji en kewi ɗum puɗɗorima inde gueno woni enen puɗɗorima inde Allah eyyi wadde bismillahi inde Allah woni mbeɗen fuɗɗoro inde Allah mbeɗa ɗaɓɓe makko ballal on Allah noon arrahmani joom yurmede yajde arrahimi joom yurmede heeride yajde fanda hen wono huɓtodinde ɗo e aduna dendagal julɓe e kefero hen juuɗo hen kam foof ndende ndeɗo yurmede hay goto yaltata e ndeɗo yurmede keɓe hefere ɓenen ñaam Allah haɗani bi dañji koɓe ñaami Allah haɗani dañji koɓe jaari te hasko woni ɓe gonɗinani Allah ɗum ɗo ko yurmede Allah jeeya ko woni e nder dendagal aduna o foof no heɓ e nder ndeɗo yurmede banggue dabaji ne gueɗe kewɗe en keeɓe ndeɗo yurmede ɗum waɗi wiyeede yurmede huɓtidinde ɗo e aduna arrahim joom yurmede heeride to banggue lakara eyyi kadi wiye arrahman ko nemaji mawɗi ha joni koye mana muɗum arata woni jala'ilun ni'am walla arrahim kañum woni daqa'iqun ni'am woni nemaji ɗi gandanɗa hoorema pabari walla tokosi so woni nema famɗaɗa eyyi wa sallallahu yurmede Allah noon ala sayyidina yo wone ko how meɗen woni yo won e kilif meɗen Muhammad ko julde annabi sallallahu alayhi wa sallam wa alihi e koreji makko wa sahbihi e wondiɓe makko wa sallama o hisna sahabaɓe so tawi kalama kamɓe woni ɓe gandanɗa hoorema yiiɓe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam te gonɗin ɗum ko ɗum waɗi ɗum wiyede sahabaɓe walla sahabaɓe wa sallama o hisna. Alhamdulillahi noon guettore wudini Allah rabbil alamina jeyɗo bindi wassalatu yurmede wassalamu e kisal ala sayyidina yo gone ko how meɗen Muhammadin Muhammad khatimi nabiina timmode annabaɓe wa imamil mursalina almami nelaɓe. Alhamdulillahi woni jettore wodini Allah ko Allah handi e yettede rabbil alamina jeyɗo bindi rabbi jeyɗo woni jeyɗo al alamina walla mbiyen joom al alamina bindi foko gotum won bindi noon al alam so tawi haalam kañum woni kala ko wooda woni kala ko woodi ko wona Allah Allah ina woodi
kon so tawi en mbi alam tan en jaltini hen Allah woni kala ko Allah wodni woni kala ko woda dum do wiite ko alam wiye bindi non e pular ko kewal walla ko kewal telal mudum kadi woni windere kadin maraw ko même mana o wonata windere walla bindi fof ummi tan ko windere woni tagede woni kala ko taga en fof en gongdin wonde kala ko woda do ko Allah tagi dum waddi al alam kanyum woni bindi woni ko winda wassalatu yurmede wassalamu ikisal as-salatu ma endar hen sed kanyum woni yurmede ko dum hew firirede kon salat kedin en jogi manaji keedu fawi tan to ummito so to wi koy Allah jomara subhanahu wa ta'ala koy makko ummi kanko juule annabi dum do wowa wiyede ko yurmede walla welwi hey waddi on Allah wi inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi on Allah e malaikeji koddo Allah wiite julgol makko e dow nela sallallahu alaihi wasallam wal julgol makko e nela sallallahu alaihi wasallam wiite do ko yurmede hey walla welwi so tawi ummi non koy malaikeji de malaikeji so juule annabi sallallahu alaihi wasallam dum do wiite ko du'a wal istighfar e imsinade Allah woni e nduno nela e be nyaagonombo Allah kadi yo Allah yaafombo ko dum woni as-salatu e der ndi do baddi salat non so tawi koy meden ummi enen lenyol ngol so tawi en juule annabi walla en nani neddo jantim indi nela sallallahu alaihi wasallam en bi sallallahu alaihi wasallam won en juule dow makko en juule makko dum do wiite kadi ko du'a won en duni mom kadi ko mawnin dem hey ko mawnin sallallahu alaihi wasallam firti julde annabi sallallahu alaihi wasallam ko dum do won maana mudum julde annabi sallallahu alaihi wasallam on bi kadi sen bi salat en bawa wiide salat kanyum woni yurmede salat so to wi en kali dum poden wiide ko mantude woni yo Allah mantu nelaado mudum e nokkuji mum burdo tawde e yeso malaikeji fof e yeso yimbe moddube to dante Allah burdo tawde yo Allah jangtoto nelaado ko dum gonden nyaaganade mbo ko dum waddi en bi wadde en potani wiide wassalatu yurmen poden wiide ko mantude hey dalil mabbe non e goldo kongol kanyum woni kongol Allah jomar subhanahu wa ta'ala ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma sen bi salawatu kanyum woni yurmede dustiden kadi be min rabbihim wa rahma yurmen halka en manko foccade ko dum wadi wiidi en bi mantore kono ha joni mana o woddodirta kanyum woni wassalatu yurmede wassalamu e kisal kanyum woni hisde ummi koy hisde kanyum woni jam hey jam so woni won kisal wodi ko dum wadi wer wassalamu e kisal ala sayyidina yongone ko ho meden muhammad khatimin nabiyina timmode annababi nelaado kanyum woni timmode annababi kanko wottedi arde enelaado ala fof annabi gardo tagal makko hey kal nodditiido wonde ko annabi tagal nelaado gon gar tagal makko wi ko annabi walla ko nelaado waddi en gandat wonde o wana walla o wanani gongo hey woni khatimin nabiyin kanko woni timmode annababi wa imamul mursalin kanko woni almami dendangal nelaade ko wo mabbe awwalu ma yajibu cerno wi dum do tagal julde cerno o e ko yote bangi julde wi fudraade bismillah o yetti Allah o juule annabi onati e ko yote bangi seeda wajibu yide wadde har makko natande meden ko yote bangi nyaawoji ko cerno wi awwalu ma yajibu edi waddade walla edoto waddade ki wiide arwande ko waddi kono njubbude meden pular en gas wonde taw jabata on didon badde wadde awwalu ma yajibu edoto waddade alal mukallafi ikillifada ko tashihu ko sellindi imanihi limunagal makko summa ma'rifatu caggal dum o anda ma yuslihu ken mudditinire bi yi'e mudum farda aynihi farillaji toddidam ka ahkamis salati hono nyaawoji julde wa taharati al-abal wasiyami e korka awwalu ma yajibu woni edoto waddade killifada kal bi nani wondi caggal no julde o hankadi on kay famminde meden won warande men natirdi hadmen natande kalko yote bangi juude korko dum wadi on sustrane en wonde kanko cerno awwalu ma yajibu edoto waddade killifada fof
so yehi ha o helli faam o edoto wadde fof ko tasfihu ko sillinde imanihi limanagal makko hadmen nasna andinde holko firta tasfihu imani holko firta sillinde limnagal makko alay sago ganden holko firti killifaɗo kañum woni al mukallaf kañum woni neɗɗo deftaɗo kañum woni jamraɗo won mo sharia yamri won yimɓe walla wonɓe ganduɗa jamra ko wayni cukalel walla neɗɗo mo ganduɗa hoorema mo wondani hakkille muɗum e ko nande muɗum ɓeɗo jamraka kono sen mbi deftaɗo tan woni kalten ko neɗɗo aadiyanke mo ganduɗa hoorema yettima e won nokkuji men toon ɗo ina wiye ko kellifaɗo ɗum ɗo noon oɗo nokku biteɗo kellifaɗo en jogui maande en yimɓeɓe luure e duuɓi muɗum ɓe mbi ko 15 ɓe mbi ko 18 goɗɗum e goɗɗum kono kam aadi yare edde 15 joomum dañi ɗum tan ne hasi tawat ko fuɗɗima hellifede en jogui noon maani kollirowo wonde neɗɗo hellifama won neɗɗo deftama won so sen mbi noon kañum woni so tawi yeehi ha watti yiidi tawi ko gorko watti hoyitaji walla so tawi ko debbo watti yiidi ko rewɓe jiyata ko yode banggue elaji en e goɗɗum ɓeɗo ɗo wiide joomum hankadi yimani ɗeɗo wadde helli faam so tawi wiyama helli faam noon firti kala ka waɗɗotono e neɗɗo killifa ɗen waɗɗe makko hankadi julde wontat ko forcé makko korko wontat ko forcé makko kala ko wiiteno ko hunde waɗɗinde hankadi wontat hunde deftade dow makko hankadi o deftama o wattam yamrede e force eyyi awwalu ma yajibu wadde edoto waɗɗade oɗo jettiɗe nder ɗiɗo duuɓi walla dañɗe hellifede o edoto wadde fof ko tashihu sellinde imanihi limnagal makko ko waɗi ceerno wi tashihu imanihi elle omo andi gurdam mam gurten ɗam kañum woni jibinteɗa koye galle diini galle ɓe ganduɗa yimɓe fof ne juulen koor wadde sa ari alay saago anne kadi yimɓe gonata ko wiidemi ya juul walla jiiya yimɓe juul gona e juulde wadde so tawi neɗɗo yeehi ha helli fama alay saago darto ƴetta temps e hoore muɗum darto won gueɗe ɗum tan o sellin liminagal makko holko woni liminagal noon holko sen mbi sellinde liminagal on kañum holko woni liminagal so tawi haalama kañum woni gonɗingol woni fiɓde fellitande sen mbi fellitande kañum wonde alda e sikka wonde Allah ne woodi alay saago gonɗina tigui rigui ɗiɗo gueɗe kañum woni goo Allah ne woodi ganda sifaji makko eyyi ganda sifaji makko sifaji ɗi noon ɗi keewi waɗi sifaji ɗi ganduɗa homa ko baɗɗiɗe ɗiɗo alay saago a wawa sikkide a wawa jentilde wonde godani ko force koye noon wawi wiyede eyyi ko hunde waɗɗinde Allah eyyi sifatul wajiba eyyi ko wayno wonde Allah ko jiyowo walla ko nanowo en Allah ko goɗɗo en e goɗɗum ɗiɗo sifaji ko sifaji ɗi ganduɗa hoorema alay saago sabu so tawi sa gonɗini wonde Allah ne woodi alay saago kadi gonɗa wonde Allah jiyowo to mbawɗa wonde fof to mbawɗa mudde fof to mbawɗa suuɗade fof Allah en yima Allah ko nanowo ko mbawɗa haalde fof mo mbawɗa suuɗade aduna fof a wawa suuɗade Allah ko ɗum waɗata ɗiɗo sifaji alay saago ganda ɗum ganda ɗiɗo sifaji ma telno hedde nogas e goɗɗum gandaɗi kiɗgol e muqabil ɗiɗo sifaji ina waɗi sifaji goɗɗi ɗi ganduɗa alay saago kadi ganda ɗum kañum woni sifaji ɗi ganduɗa homa mbawa wonde Allah kañum woni beñƴi ɗiɗo sifaji eyyi wonde Allah nanta en Allah yiita en walla Allah woodani en ɗiɗo gueɗe kadi neɗɗo reeno ɗum fiɓde eyyi wadde alay saago neɗɗo anda Allah anda sifaji muɗum o anda ille makko e ko yewte muɗum sa andi ɗum ɗo kadi ganda wondi nelaɓeɓe gummi eɓe goodi ina waɗi bo Allah oɗo jomiraɗo subhanahu wa taala mo neeli gandaɓe eɓe goodi eɓe gummi koye Allah jomiraɗo subhanahu wa taala ko Allah neeliɓe faade meɗen eɓe gaddi nelal muɗum gonɗina kadi wonde defte ɗe ina goodi nde defte ɓe gaddi ma woni Qur'an ganduɗa ne goodi tawrat en woni ko wiite deftere tawrat aadi mawɗe aadi tokos noon heewi inirede tawrat linjil zabour en e goɗɗum ganduɗa ɗeɗo defte kadi ina goodi gonɗina ɗeɗo gueɗe eyyi wadde ɗum ɗo alay saago gonɗina ɗum gonɗina kadi wonde ñalawma lakare ne woodi won ummital koko woodiyata ɗum ɗo kadi neɗɗo gonɗin ɗum neɗɗo gonɗin kadi ko yewte banggue hoddir ko weeli ko hen e ko haaɗi ko hen jirwi ko hen fof wonde ina woodi wonde hoddir ina woodi ko ɗum ɗo woni tashihu sellinde imani limnagal makko ganda gonɗina ɗeɗo gueɗe summa sa gayni e oɗo ceerno wi sa gayni e ɗeɗo gueɗe a andi ɗeɗo gueɗe ha gaynuɗa caggal ɗum
ganda ani ma'rifatu ma yuslihu kin moƴƴitin ganda kadi kin moƴƴitinire biyi e muɗum farda ayni farillaji toɗɗiɗi alay sago kadi neɗɗo so tawi andi selini limnagal muɗum o ande kadi kalkin fewno farillaji toɗɗiɗi am farilla ko kongol battagol pular ummi koye farda ay farda farilla firti tan ko hunde toɗɗade ma won hunde woɗɗinde dow ma wonde a wawa was wadde hey hande a wawa was wadde kala nda waɗani tawata ko woda ko tawma hen ɗum waɗi en wiye kañum woni farilla kañum woni ko ganduɗa ko sharia yamri yo waɗ te so tawi jomum waɗani ɗum ina wawi dañde bakkat hey so tawi jomum waɗi ɗum kadi ina dañ baraji ko ɗum woɗɗi wiyede farda kono ɗo ceerno ɓeydi hen farda ayni ayi farilla toɗɗiɗo sif oɗo toɗɗiɗo firti ko farilla mo ganduɗa neɗɗo foof en toɗɗa e muɗum toɗɗede kañum woni a wawa kadi dogde ha joni walla mana ɗi goɗɗodirani won farilla mo ganduɗa neɗɗo foof kañum tan wawi ɗum waɗande hoore mum goɗɗo wawama ɗum waɗande ko wayno juul neɗɗo wawa juulandem tusbaku neɗɗo wawa juulandem taksan neɗɗo wawa horandem neɗɗo wawa laaɓandem hey ɗiɗo gueɗe foof an waɗana ɗum hoore ma hey neɗɗo foof ene waɗa ɗum hoore mum ɗum waɗi wiyede farda aynihi farilla toɗɗiɗam ɗum ɗo en huccidiri e mana goɗɗo ne woodi kañum woni ko wiyete fardu kifaya kañum woni fardu kifaya so tawi haalama kañum woni farilla jonowo hey woni farilla mo ganduɗa hoore ma woni yimɓe so tawi mbaɗi ɗum tan ina yona e heddiɓe ɓe so mbaɗani ɗum ɓe dañca bakkat kono kamɓe fof so tawi ɓe goppidi ɗum tan hankkadi kamɓe fof ɓe mbawa dañcude bakkat ko ɗum ɗum wiyede farda ayni ɗo ko farilla toɗɗiɗo ɗum to ko farilla kifaya wadde yen gandu farda ayni ceerno wi alay saago neɗɗo fof anda holko woni farilla ñaaw holko fewntirata so tawi holko fewntirata farilla toɗɗiɗi ɗam ceerno rokki ɗum noon ko yeruji o haali tan ko yen tati farillaji toɗɗiɗi ne keewi ka ahkami salati hon ñawude julde wa taharati el haɓal wa siyami gorko ñawude julde alay saago julɗo kadi e o anda holko moƴƴitinta julde makko holko waɗata julde makko fewde e o anda farillaji muɗum o anda sunnaji o anda holko ɓuuri farillaji ɗi ganda kañum woni kala ko ganduɗa julde wawata moƴƴude so wona ɗi gara si garani tan hankkadi julde nde joom wiye julde mum boni walla goɗɗum sunnaji noon kañum woni ko ganduɗa julde wawata timmude so wona ɗi gara woni so tawi a acci wone majji alay saago pewdata julde ma nde wodde no pewdirta ɗum en joga ñawoji muɗum wadde ɗum ɗo foof alay saago julɗo kala cellifaɗo en foti ɗum andude caggal nde o andi holko woni limanagal o anda kadi holko moƴƴitinde ɗeɗo golle noon assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh